mi anda parce que landal ko ngal inni an joni haray ko 100 euro perduɗa ko 100 000 perduɗa ko 30 000 perduɗa ko honno ko 130 000 perduɗa a perdi 200 000 non a perdi di fo a perdi 100 million mo wujuma on a perdi maro mako tawti kadi a wattanimo kadi honno 30 000 e hoore ɗum min nima kullum turikum turtikum naata e nder gaykum turikum turtikum kon ɗum wawata yaltinde kon kullum turikum turtikum naatukum e nder kum gaykum turikum turtikum non ko wawata yaltingo kum kullum turikum turtikum e nder kum gaykum turikum turtikum ko lekkum turikum turtikum wawata natugo e nder kum gaykum turikum turtikum yaltinta kum kullum turikum turtikum e nder kum gaykum turikum turtikum ay non yaka pullo komin pay koye kinde on parti ɗon o ko piwoy noon komin fijiray no fenno min wonno pay koye min hejjitali seeɗa ok joni yehen ka landal sakkitoral joni en yewtay fi waɗen jiɓi liɓi fi affaire mbuuɗi an hiɗa mari boutique goɗɗo ara naata ka boutique ma o wujjama 100 000 francs guiné maynen 100 euro a faami o yaltida e 100 euro on o yaada e majji wona seeɗa o arta o artida e 100 euro on o ara o sodanama pi hum yeyete ko 70 euro ma ine exemple o sooda saku maaro yeyeteɗo 70 000 francs guiné andi ko 100 000 o wujjuma o ari o soodi saku on ko 70 000 o yeyete o ƴetta on 100 euro mo wuj on 100 000 mo wujjuma ɗum o jonnama jonnitamo cewɗi 30 000 an ko jelu perduɗa an jooma boutique on haray ko ɗum woni a perdi 100 euro ma on taw feere o mo wujjuma on ko ɗon perduɗa haray ɓay par ce que man si tawi hawri o ari o jonnima on 100 euro on mo wujjuma ɗon a jonnimo maaro ko 70 000 a yiltimo cewɗi 30 000 ji ɗin donc toujours ko nder 100 euro man ko 100 euro ko 100 on o wujjuma haray ok an wiɗa ko 100 on wujjuma ka mi anda parce que landal ngal ko ngal inni an joni haray ko 100 euro perduɗa ko 100 000 perduɗa ko 30 000 perduɗa ko honno ko 130 000 perduɗa a perdi 200 000 non a perdi di fo a perdi 100 million mo wujjuma on a perdi maro mako tawti kadi a wattanimo kadi honno 30 000 e hoore ɗum a perdi fof joni sa calcule joni 100 000 ɗe wujjuma ɗin maaro kon 70 000 cewɗi ɗin 30 000 woni 200 000 joni haray an on a perdi 200 000 ara a perdi way on parti ɗon la tawti ko 200 000 ara on 200 000 wiɗa ok joni mi alama inde réponse on ko honɗum joni haray a tawno no wawi on parti ɗon ko 200 000 haray on tigui perdi ok a wujjilan sammi a ari ko an on 100 000 ɗon artirimo a soodi maɗa no gain sammi no mi lawamani ko si ko 200 000 no fuɗɗinone o mandi ok ella ok probléme ala joni hatta ɗo wawi min andinde ka nder commentaire ji ko jeli o perdi andi to tum o wujjimo 100 000 o yaadi e majji o arti o soodi pi mo yeyi ko te ko 70 000 o jontimo cewɗi 30 000 ko jeli o perdi ko 100 000 130 000 70 000 kako 200 000 haray meɗen jonti on ka nder commentaire ji ɓawɗa ari a artiri 100 000 artiri